Caggal hiiro makko mawngo to Lisbonne, Portugal, ko mbo liindaaɗo tawegol he koolol baddingol to leydi Nigeria he lewru 10 ɓuru, denndinoongol 100 naalankooɓe, ɗum woni jaliiɓe tunndu Afrik. Wonande Ju Kendo, ɗum ɗo ko damal gonngal uddiranii mawningol araaray Gine Bisaawo haa teeŋti Fuladu, nde wonnoo Fulɓe liindaaɓe ɓe ɗi limoo he koolli. Jeyagol tan he innde Gine Bisaawo, araaray Gine Bisaawo immini roon. Ɗum tawi wonani en huunde moolanaande. Ɗo ɓeen jaliiɓe fayda ko ɓuraa ɗon noddeede ko piiw woni kala wonaa piiw woni Fulɓe, ko Fulɓe dan tan jii min ɗon noddaa, mi sikku min ɓuraani ɗiɗo. Mbon ɗamini arsirde njeenaari, kono ɗum ɗi lamndii booranegol sabu ɓurnude yimɓe. Min ko mi torso yimɓe ɓe woni Gine Bisaawo, wonnaa mo Gine Bisaawo kala jiɗɗo Ju Kendo kettooɗo jiɓɓi am, ɗi gannduɗo jiɓɓi am naɓat ɗum haa yottoo dula. Kono ɓe booranam. Innde makko ko Moussa Balde. Sabu jorsireede innde baaba makko, okki mbo Ju Kendo walla Kendoyel. Kono nde wonnoo ñeeñal Fulɓe ɗi yaaji, Ju Kendo hade ɗum yimde, mbo waɗiino golle goɗɗe ɗe Fulɓe ganndiraa. Ɓe mbiyo huunde yo, ko e hoddiroore woni. Min ko mi taalibe lebdoraani ɗo. Ɗoon mi rewi ɗo Fulɓe ndewi ɗo. Julaagu hay yahaani woɗɗi han neɗɗo anndi fii muɗum seeɗa. Ko haala woni leñol, ko naamu woni leñol. Nden mbo lamndaama ɗo toolnii Fuladu ko yowirii he alɗinde ko gonɗen ko. Woodi piiji keewɗi ko en paamaani, enen haa jooni enen ɗowra raw, en jaɓaani ɗowreede. Ko pulaagu Gine Bisaawo tan mbo woni taw ga ɓaawo seeɗa, kono si a laari ma leyɗe keewɗe leɓooɓe pulaaɓe ɓe han ɗo mbaɗi pulaagu ɗo, ɗo ɓe tami koye maɓɓe ɗo, ɗoon a waawi wiide alhamdulillah. Ju Kendo ɗi feli Fulɓe, ɓe juuɗe keɓtani ɓabbe, kono baliraaki he ɓamtugol jaliiɓe mumen, faaynude ɗum he ko harmi. Mi woodi hiiraawo no waɗatnoo hiiro concert am mo Bisaawo, mi toroyi mawɗo goɗɗo ballal. Musidɓe meɗen tamɓe seeɗa, mbo wi kam yo he, mbo kam yo hette. Mbo wi kam yo siko fii gammu lemnoɗaa ɗo han mi walla. Si ɗum jokkirii, hombo Ju Kendo ɗaminiɗen to yeeso? Mi haalna ma goonga, goonga, goonga o. Ju Kendo paalaaɗo ɗalde jiɓɓe. Mi leɓaani ɗum hay dula rawɗo wontani goo, mino ɗum leɓa. Mino anndi ko kaɓantoo minin ko metti gerdeede haa wiyee yo en pooli. Ɓe tikki ɓe pooli, ɓe mbii ɓe cokii nde daande leñol. Eɗen kilni e limu koode, haa lewru ndu yaada laaye. Ousmane Embalo Bissau, RFI.